E nder ɓeen yimɓe mawɓe konuuji mawɓe e annduɓe ma yii heen. Waɗi barmuɓe a heewi ken tolnoo kadi e 100. Ɗum ɗoon noon, nden fiyannde nde ɗe waɗi, Iran wii ma yofto e konngol Ali Khamenei gardiiɗo ɗum. Ɓe neldi ɓe misilaaji hono kure beeyooje njalɗe ndo leydi e leydi. Ɗi ngannduɗaa ko missile balistique, ko falotoo ɗum ne satti. Ɗum yahi yanoyi e Israil, e wuro laamorgo ngo Tel Aviv, Jéricho e Jérusalem, waɗi barmanɗe capanɗe e maayɓe. Danndi ɓe heen noon ko ɓe ngudditi ko wiyetee dôme de fer. Dôme de fer ko heɗɗaawo ngo ngannduɗaa faloto kala kure ɗe nganndanɗaa so pellaama. Ɗeen palarɗe nan faloto ɗum kañum ko kure goɗɗe biyeteeɗe missile anti-missile. Maanaam ko misilaaji nganndanɗaa so ɗi pellii ɗi pellata ko misilaaji kañum en hono majje ɗeen kure beeyooje. Ndeen noon, so tawii ɗum waɗi piyanɗe keewɗe ɗe nganndanɗaa Iran felliino ɗum, Israil yettaaki sabaabu muɗum ko nganndanɗaa hoore maaɗa ko anti-misilaaji hono dôme de fer no hipparde njamndi nde ɓe kippi nde. Mbeɗu njamndi ngu mi jogii ngu, ɗum falii ɗum. Kono haɗaani gure ɗe mema. Ɓe ngoni heen eɓe mbellondira kure e conndi. Ɓe mbellondira misilaaji. Kono haa woni heen ko so Iran ene fella, ene jogii leyɗeele goɗɗe ene ɗoon, ene jogii jipporɗe leyɗeele Amérique, konuuji Amérique, ɗeen ne ene pella ngam falaade misilaaji Iran. Hono gonɗo Jordanie, hono gonɗo Irak, e hono gonɗo Qatar. Arabie Saoudite ene jogii misilaaji ɗi, kanji fof ɗi pellat mbele falaade misilaaji Iran ɗi. Sabu kanje fof kadi jooɗorde Amérique naaɓe. Ɗeen fof so ndonki felaade misilaaji Amérique e Iran ɗi, ɗi ɓenna, ɗi paloyo falorde nde ngannduɗaa ko misilaaji Israil ɗi. Kono haɗaani de, so Israil felli, kañum so wonaa Iran alaa kene walla ɗum, Iran so wonaa kaɓirɗe muɗum alaa kene walla ɗum falaade. Ɓe pellondiri haa heewi, gure ɗe ɗe mboni. Maayɓe barmuɓe mbaɗi. Hare nde jokki. Nde haa woni balɗe jeegom, hippande njamndi ndi nganndanɗaa hoore maaɗa Israel ɗum waɗata noon ngam falaade misilaaji Iran, natti waawde nafde hay dara. Hankadi ni, Iran watti fellirde hay dronaaji, woni laakon beeyowon pellooje, watti fellorde hay avionaaji. Nden noon hankadi ni, hare nde ɗum jiiɓiima. Ɓe pelli ñiiɓirde wolde, kamɓe Iran, ɓe pelli ñiiɓirde wolde Israil, Mossad, ɓe mbari mawɓe konuuji ɗi kam enne, ɓe mbonniri ɗoon hôpital.